bandiraɓe Matam caggal ne jettuɗen Allah subhanahu wa taala julɗon e nolaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam mboɗo jogui bellamma mawɗo hande artude ɗo e fandirde conseil des ministres. Oɗon gandi conseil des ministres heewi waɗede koye dowle leydi ndi to Dakaru to palais de la république. Kono mi arino ɗo e lewru mars 2013 on tan duuɓi ujunaji ɗiɗi e sappo e tati mi arino addude programme caggal on ɗon conseil des ministres. Programme o noon wino min mbino mamin ƴefto golle fatude e Matam région o. On saaha min mbino so Allah jaaɓi mamin mbad hakke temedere milliard uji nogas e jeetati walla milliard uji nogas e jeeɗiɗi 127 milliards. Allah noon walli ha komin mbaɗi hande ko nde min gari ɓuri ɗum laabi ɗiɗi ha yeehi ko fati e milliard uji temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi. So jiiɗi laabi no mbaɗirani no mbattirani ɗi pomuji école aji lycée ji collège aji dispensaire uji en l'hôpital uji en ko ndin ɗon jawdi mahi ɗum ɗo ha holliri hande yeeso keso ngo ganduɗa Matam ne wawi ɗum hollirde e aduna o foof tawno wonde e belemma. Kono no ɗum wawi wade foof mboɗo andi ha joni golle ne yeeso men alay saago ɓeyden darde ɓeyden darade wallude yimɓeɓe wallude leñol ngol foof wallude Matam naɓe saabu laabi kadi ne ɗo ha joni pewnaka lawol Dande Maayo on gandi hanki yeehi guijulon beele puɗɗogol lawol ngol ko ma ndungu ngu ɓenna noon kono maɓe liggoɗo e ndungu ngu arde. Kono so ɓenni golle puɗɗe hakkude Dande Maayo rewo ɗum woni gila sa ummima hoore fonde ha jettoɗa ɗo e Matam. Janggo somi yeehi Damga département de Kanel oɗon gandi mami fuɗɗo kadi golle Dande Maayo worgo ɗum woni gila Matam ha e Dembankani. ɗum ɗon noon ko golle mawɗe hakke 240 kilométre ko goudron waɗete. ɗum noon ma yaltin Dande Maayo ngo e caɗele artira ɗum e nder liggey mo ganduɗa kala ko golla e nder Dande Maayo ngo surtout ko fati e ndema ko fate gaynaka walla awo ma waw yaltude no hanniri ni kadi safaro ma ɓeydo weeɓ jagol ngol e gartol ngol ma ɓeydo weeɓ ko ɗum woni développement. ɗum woni ko gaddanmi on kadi yiide darde région de Matam no foti darorade e nder Sénégal. Joni hakku kikiɗe e mami udditoyi golle kese beele Matam ne heeɓa aéroport keso to Wourossogui to Matam ne heeɓa hôpital régional keso Poul hono ɗi jiiɗon kesiɗi baɗaɗi ɗi ɗum kadi ko hande waɗete. Matam ne heeɓa kadi e nder gueɗe université hamin jogui institut biyeteɗo institut supérieur d' enseignement professionnel. ɗum ne ko golle puɗɗade kañum e enomo ɓokki jawe ɗum foof koko gollete RTS 5 ma on dañ télévision mon e radio mon keso ma on dañ goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum ko ganduɗa koko fuɗɗete. ɗum foof noon so rendinama ɗum woni programme mo bindumi hankkadi décision waɗama ma golle puɗɗo e kono yaara joni e 4 milliards e capanɗe joyyi hay université keso mo mbaɗante ɗon ɗo e duuɓi ɗiɗi. ɗum noon ko golle mawde 4 milliards e capanɗe joyyi. ɗum ɗon ma ɓuuri laabi ɗiɗi ko waɗa ko gila nde garnomi ɗo ha hande hakke laabi ɗiɗi mum ma watte. ɗum noon cikkumi so waɗama toon ma Sénégal foof yiiɗ arde Matam sabu wurde Matam ma wel ndemaka ma wel gaynaka ma wel awo ma wel mais surtout safaro ma weeɓ jagol e gartol ma weeɓ. ɗum noon Allah jarama on jarama e darde mon on jaɓɓimamami no feewi kadi mi tini ɗum no feewi. onon foof mboɗo yetto on onon wonɓe ɗo e région de Matam caggal nde jettumi bandiraɓe wonɓe Podor kañumen ne teddini vraiment ɓe mbaɗi kala koɓe ponno wadde e teruji mabɓe joɗɗi e jontade mobilisation uji joɗɗi e jontade. Allah jarama on jarama oɗo hedde ɗo e mon ha samedi so Allah jaaɓi. ɗum noon yo Allah ɓeydu sutura. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ok, mi ngi noonu Cheikh Bamba Mamadou Sagna Oumar kon c'était la version alpulaar de cette communication du président de la République.
qui donc vient de valider le programme